mbimi on ni dimo ko ɗiɗo tan woodi kulɗo Allah e liggiɗo dañi ko suuri ɓesndu mum so ne wawi walla hen juurɓe ko ɓe tan goni yimɓe ko heddi ko kullukum min adam wa adam min turab so neɗɗo wini ɓuurma ndimagu tan fat ɗum to Hawwa e Adama sa wi aɗa ɓuura neɗɗo ndimagu tan taaro Hawwa e Adama janggo simɓe gati ɗon anda ɗum fof ɗo ɗiwɗo a jiiɗita neɗɗo yumma e baba mbiyan ɓuurum so wona noon taw ko bi taqwa kulol Allah walla liggade aɗa waɗi hirande kanko a jaɓani wadde hirande sukaɓe no min mbini goppe guyka goppe wonde taƴoɓe goppe simmade simmiji bonɗi goppe yarde sangara goppe yarde latiji hayso yottaki ɗo wonno heewi hande Fuuta tuuba ma sa dañi ɓorno ha ɓandu ma suuro gorko tuggi wuddum daddor ɗum ha fof ɗum ko awra kala goppuɗo hen gueɗel gotel kolluɗa yimɓe anda a suuraki te Allah wi kala ko neɗɗo woni yo moftu terɗe mum gueɗel ɗin men guel terɗe ɗe cuuraka jaltinta waliyu jaltinta gardotoɗo yimɓe jaltinta kaalowo heeɗe woni gorko woni debbo kala jaltinowo ɓandu mum no waɗa tuubum yornas no yaltina dote mum faam kam neɗɗo baɗɗo fayida yaltata e keetima jibinta ko ñaay ko ɓolo ɗum noon sukaɓe hannde goni mawɓe janngo mbatton haqqillaji mo teddino diina mon ɗofto ɗon ko wona ɗum ko rewɓe yo nehe neediji moƴƴi ndese to poti resede rewɓe yoɓe nehe neediji moƴƴi soɓe mawni ɓe ndese to poti resede ɓe jibinat barke so kanŋe ndesdiri tan ko kanŋe jaltinta kono kala nde tekkere ndesdiri jibinta ko garaji gandon kadi ko rewɓe goni leñol hoto beltinoɗen rewɓaji debbo yo resa tan yo liggo tan yo fiya tan yo fuure tan yo fuufte tan ala debbo ko neɗɗo kadi debbo jibine gorko lamɗo fof mo nanɗa e leydi he ceerno mawɗo fof mo nanɗa e leydi he piyowo yimɓe fof gonɗo e leydi he paame ko debbo jibini ɗum fewi ɗum saawi ɗum ŋarwi ɗum jibini ɗum muyni ɗum ha o wawi wiyede ko kala ɗi fof ɗi jiiɗani wiya ko baran ko nagui jibini ɗum rewɓe yo teddine rewɓe yo jurmi rewɓe yo liggo ko foti liggade ko sharia yamiri ɓiɗɗo debbo sa jibini ɗum a nehat ɗum needi moƴƴiri so yonti resede dokka ɗum bawɗum moftude ɗum ko ɗon barke yaltata ko ɗon ni hiɓe jaltata leñol so rew ɗum boni tan leñol boni noon mbatton haqqillaji fulɓe hay soɓe ngalano gandal ɓe jogino suurade ɓe jogino needi ɗum tagui ɓe kewi waliyade rewɓe ɓe noon debbo pullo tokoso kalami haalaji jinnaɓe tokosɓe ne kewi tiidde koye ko ɗum tagui artuko mabɓe ne satta ko ɗum tagui eɓe parwa tuuro golngol ko ɗum addata waliyagal ngal tiidgol koyengol ko ɗum sattinta arsukaji ɗum addata farawede nde kala nde jiiɗa liwre ina nawa ɓi gertogal nawata ɓi kanka leewal gertogal ko ma gorko mum ridda ɗum dogda e mum ha yimɓe fof tina cora e dankeje ngabba e cuuɗi naata e tagareje maɗa hunde fof nde puɗɗo yettodirde ɗum tagui so liwre ari tan diftol cofel nawa kanka leewal hay goto meeɗani yiide joom galle mum ne ridda ɗum to tawi ɗum fof ko ɗon ɗum tagui liwre nawata ɓi kanka leewal debbo mo ɗoftaki joom galle mum jaɓi wonde paɗe fof jibinta tengade kala nde debbo resa e galle wini wona tengade ne jiima e joom galle mum esumen no jibinta ko paɗe kadi ko paɗe tarodde garɗo fof ɓornoto gorko fof mo jiiɗani ɓuuri worɓe yum makko jamno bam makko ɓuura ɗum jaɓi esumen ɓuura ɗum ɗum tagui jomum daña barke kala debbo desaɗo wini halfa o jibinta kalfateɗo ɗum ɗo woni ko min jogino koye min ɓeydan ko heddi ko numanaɓe jarama onon aynaɓe leñol so ɗiɗo vidéo ji garoye moɗon gandon ɗo ko galle Moussa Anen min jiiɗo bamo ken tokos min jiiɗo jinnaɗo makko debbo min jii cuddiɗo makko e cukalon makko kanko bisimino en ɗo e nelal mon ngal nelno ɗo min gari ɗo alhamdulillah ko jooɗiɗo ko fof ko bandiraɓe jinnaɓe en hen mawniraɓe kamiraɓe miñiraɓe ɓiɓɓe fof nan ɗo gari ko naati ɗo e suudu he ko tan jiiɗon ko heddi ko